bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas ko mo ngotadu Ibrahima Kane Katanti leñol. on jarama. Jam heri. Ala jabugo collude arti. Bismillah ma colludo. E to bange weccetto. Ina moƴƴi canta santimaji so tawi no ko €1 walla €2. Nde wonde yimɓe fof hankkadi ko heɓtaɓe kirade ko fawodiriɓe rewɓe. E toon kam min ne ɓurani. Tawa neɗɗo o kala mo heedi o wawi encaissade encaisse o dañi tawa ganduɗa ne wawa rendude haade meɗen yaade eɗen joli yo mawɓe ɓe enen kam no wonko puɗɗiɗen wadde Ko ɗum haala ko ɗum haala cellolde enen yo wonko puɗɗiɗen wadde Aha. euro o ne moƴƴi tuwa euro o ne moƴƴi kono on euro ñiɗɗo o garowo e réguliére o ɓuuri moƴƴude Aha. walla 50 centime garowo e réguliére o ɓuuri moƴƴude Aha. on neɗɗo o huni e wurki noon ne wawi wadde fof e rindina ɗum adda yeeɗo hawra min de mbiɗe woni pour kaaji ko mbirno fomi walla jakkat mbiyaɗuno o mbiɗe woni pour ɗum Min nana hen boɗo woni pour ɗum. donkumi noon komo ndewmi Min nana boɗo woni pour ɗum. eyyi ma foɓɓanana ŋaccani fof noon ko caɗele wona Wallahi machallah. Ene woodi wallahi. gallade ɓurgal Min nan ɓuri jogui hen feere. Min feeram ko ni. Allah Fulɓe fof ene keeɗi kam ɗo hande. Bawɗen noon haaldude hande koye fulɓe France. ene selli Wonɓe ɗo e France ɗo. kamɓe coyɗen Eyyi. Kadi ko ɓeeɗo mbawi ko ɓeeɗo mbawɗen wedde juuɗe joni joni tan mbiyen nani. Min feeram ko ni. Mboɗo andi kay. Kala ɗo pullo woni e nder France. Kala ɗo pullo woni e nder France. Somo jogii omo jogii kam omo jogii ɓiɓɓe janngoɓe école. Ko tubakoɓe mbiyatno pièce jaune. Ɓe ndendina eɓe ndendi eɗon jiyatno ɗum e école aji he ɓe ndendina pièce aji jaune. Kala ɗo pullo woni e nder France. andume fulfulde boɗeji Kanjara boɗeejo. Kanjara boɗeejo o. Yo sukaaɓe ɓe ndendin kanjara boɗeejo o. Ɓe jinnaɓe ɓe kadi kaalanaɓe e nder ɗo e galleji he mbiya paamon kala e mon jogiiɗo kanjara boɗeejo ɗum ɗo ko fulɓe enen jogii gollal gootal ne waɗee to men. Ene ñaagi on onon sukaaɓe ɓe ndendine kanjara mon boɗeejo ngaddon kala ɗo pullo woni e France so tawi ɗum waɗama ni oɗo kanjara boɗeejo mo jaweten ma won des millions d'euros yewnaki ɗum ɗo ko feeram min on nani nder lacci feere maare moƴƴi moƴƴo kante neɗɗo noon heɓɓarmade tan teloro bokki caɗe aha ɗum tan woni ɗum ɗo eyyi aha moƴƴuɓe men ɓe so jaɓi darade haaloɓe naneɓe ko wayno ardiɓe caɗe en walla ardiɓe duɗe pular ɗe so jomumen darima e naange tan ɗum wodat bisimilla en ngala noon guesa noon so jabbama a renaka renaka so wiya ummataɓe dañama hen nangata hakkille aha ɗen ko joom duɗe en ɓe ɓen mbawata artude e ko kalata ko ko ɓen kaldata yimɓe ɓe nanana ɗumen ene woodi
sambe cumi baba en jeya on ngandumi alnami bogu ngo ngannoomi mineni woni koye hodde ko wayno oɗo ceerno kan ɓen ɗon fof ko haalooɓe keɗe e ardiɓe duɗe woɗɓe mi annda inde mumen so ɓen jiyanooma keɓaama kanjaraaji boɗeeji ɗi so keɓaama ma ko firti no mbiiɗaa ni eyi kono noon ma rewɓe paabo en so rewɓe naataani e fedde en ngaynaani ɗum noon mbiɗa wiya cillel li bisimilla ma e dingaral he jooni kalɗa pulaar ala ko pullo ko jambaro machallah ha hande de koye peeje tan yimɓe goni e ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen ha hande koye peeje tan gonɗen jaam hiiri salamu aleykum ɗum de ko pullam pullo no mbaɗɗa jaam hiiri on kiire jaam pullo geɗe ɗonon no nguuri ko wiyatno ko tan hankkadi on tii way kono tiini ni hankkadi émission o way kono tiini ni kono wonnoon so wonani direct tan hankkadi ko geɗe ɗe kumpere tan no feri ceerno ene woodi on noon hannde kadi wotomin koɗo yii mboɗo woɗɗi seeɗa pari mbimi noon sellata tan kam il faut que tan kadi noɗɗe kono mbiyeten ni so waktu yoni sa juulan tan hakkille maɗa roɗo ene woodi donc émission o hankkadi ko ɗon tolni ene machallah pullam ko noddude tan kadi yiɗde anndude kadi hol temmen hannde wonnoon ɗo joni gomiɗon gonno ko wala siyan ni kono mboɗa anndi tan kam émission o ko heen gonɗon kadi hannde tawi kadi ene no paamita galle hay goto ala to mi noddi toon kono hay goto ala toon kono hay goto fof hakkille mum ni heen mbi mi nodda kadi mi salmina banndiraaɓe mi juuro kadi anndude tan temo kadi hannde holko ngabɓeɗon hol lowdi men hande lowdi men ko ngoƴe ɗon ko eyyi ngoƴe won gadduɗo ngoƴe o yimɓe ƴeewa hokkude hen miijoji munen ɗum ɗon fof noon addi ɗum tan no pamreten kam ha paamen bon wonɗo caali jakka heeɓi ɗo hankadine ɗo yimɓe ene mbawi haaldude ɗo fulɓe ene mbawi haaldude ɗo fulɓe ene mbawi hokkude kabaruji munen ha goto fof anda ko yeehe dow mum duttiɗen koye jaalal pelle nde wonno hunde so fuɗɗama ene moƴƴi rewe ha ande ɗo joofi en joguima katantagal en jeehi ha Dakar en pilmi en gaddi ɓe kalni en ala haali o fof no wayi kadi en pawi yimɓe daari so tawi kadi ko ɗon tan caali jakka haali addat tan filme holle yimɓe belto fulɓe beltima tan gasi hasinene waɗi nafoore de wonko ɓuuri e bo ɓaari ko on ɗon domaine wonno hannde nodduɗen ɗo ko ceerno Ismaila Sarr bon kam woodi ko famni yimɓe woodi ko yewtude yimɓe ɓe holno yimɓe jogorto peeje ha mballa oɗo projet jogaɗo moni kala noon addi hen feere mum moni kala addi hen miijo mum soko ngalu ngu ene sohla soko peeje ɗe ene cohla hewɓe kam noddi an waɗi ɗo ene joni yimɓe jeetato ɓe paami walla jeeɗiɗo kono goto hen foof addi hen feere muɗum bon annene e ko ɗum tan woni hande eyyi kono kam goƴa ko kalɗa ɗo joni ko ko ɗum woni caɗele ko ɗum woni bone bonɗo ko ɗum ɗo wonde ko ngalu ngu enen kiwi puɗɗiɗen ha darnen koyɗe wiye ƴiƴƴam ɗum ɗo holto wonno walla holto woniranno yii ha laaɓi won noon
ko wayni en so tawi ala kene wiye tan jincuɗi kadi ikke taw ko keeso ngannduɗaa hoore ma bawɗo faamaade ɗum ɗon hannde ko free box janngo so wontoyi goɗɗum holno wayata walla free box so faandi opérateur ngo holno wayata donc kamɓe yaltinɓe ngonɗon miijo ngo wala amma ala ɗum ni an jaltinɗo on ngonɗon miijo mboɗe sikki kam ko fotaani wonde ni hay balɗe sappo walla sappo e joyi tan ɗum dañana ha feere fuɗɗoto noon ko puɗɗuɗo émission caali jakka o hay so tawi ko bunnayi mbaɗɗa heen so tawi yimɓe ɓe noddaama wonande noddooɓe ɓe so tawi kala jarliniiɗo heen wawi waɗde ni hay soko lewru fof 2 euro walla 3 euro so hirande ma yi tan ko ngalum kembo woni ɗon wallahi hay so wonaani haalirde caali jakka ma won ko nafi kene faamu yo faalirde caali jakka ndax noon enen eɗen mbiye ken fulɓe kono noon kala ko ngalu noddama ƴeew hay téléphone aji ɗimɓe wayi balɗe ma gussoyo ɗum ko bone men eɗen mbawi haalde fulɓe yo maaɓuɓe yo ɗum ɗo yo kono ko darnata ɗum ko ko yimɓe ɓe jannga kadi yimɓe ɓe jaɓa yaltinne ngaluuji ɗi wona aɗa yaltina ngalu aɗa hokka baɗowo émission caali jakka ala jiɗɗa ko ɓaade mbiɗa an ko waɗire wone welma il faut ko nden feere wona heen allah ɓolo hay so tawi aɗa wiya allah hokkamo kanko mere tan hokkata hay tatti wona caali jakka wona pour caali jakka eyi mi faami ko mbiɗa jalal pelle ko eyi ɗon mi faami kono wonko addi ɗo jalal pelle par ce que min mo kaldatawo mi anndano jalal pelle addi jalal pelle addi famde yimɓe jalal pelle ko caali jakka yo ko min joni nda ka ngaɗon somi haalde min ko jaari jakka haɗam yettoyaade jalal pelle won noon ko jaari jakka andinimi jalal pelle ndeka mbawa min haalde ko caɗeele jaari jakka o haɓe gayno e faye jalal pelle jalal pelle yettini ngoɗo miijo sabu faaɓaade jaari jakka o woni e dow mum ko ko fuɗɗoto waɗde ko sabu jalal pelle wonko faami hen ha heewi ko nden toɓɓere joni ɓe gaddi e ma kono min mo kaldata o so mbaɗa haala kaalaɓe koye jaari jakka kaalaɓe koye jaari jakka won noon ko on andinimi jalal pelle sen gayni ñawode c'est à dire ko jalal pelle addi ko sen gabbi hemini ɗum tan yoto eɗen jaɓa koɓe kaali ko nden noon hankkadi jalal pelle fuɗɗo hokkude miijoji mum e gueɗe mbaɗno e gueɗe mbaɗe noon kono min mbiyami kala kene fuɗɗoto koye jaari jakka am tese ko jaari jakka addani en jalal pelle addani en andude ismaila sare en woni hande joɗiɗo heewi france woni gaddiɗo fedde jalal pelle e nder hen miijo ngo hayso yatti minen min mbiyata ko jaari jakka minen min mbaɗa adressé pullo eyyi alhamdulillah mi dañi mo kaldumi seeɗa jaafoɗa no il faut jogoɗa ta seeɗa ay caali jakka aɗa andi holko woni jencude caali jakka pour min jencude caali jakka hande ko haaju adde e caali jakka haaju o humto tawa wiye humti haaju o rewi koye caali jakka ay ɗum ɗon so yaari noon ko heddi ko ma aroy ay caali jakka so no pamra toon bon onon kam oɗon paami ko no caali jakka way ɗaari ko an haali caali jakka ɗo gommi ɗo caméra o e ordinateur o e kala ko woni hen ɗo ko min goto woni ɗo e nder studio he ɓuɗo wonde e fulɓe onon fof ɓuɗo rende mon yewtere kadi so Allah jaaɓi nduɗo lewru ndu gonɗen waɗi hitande ko puɗɗiɗen caali jakka ene ɓeydo ɗum ɗo joni min koye ɓeydandu jeeya wonde
woɓɓe gadda haajuji mumen e caali jakka ko famde ndeka wonko caali jakka wawi wadde informé e ndeka noon fof ko gootum so caali jakka addi haaju walla neɗɗo addi haaju e caali jakka haaju o humtima wiyama ko caali jakka humti oɗo haaju rewi koye caali jakka pullo ɗum ko jentude mawde no feewi eyi mboɗo faami ko jiɗɗa wiide kono min mbimama ko inde caali jakka kay wono majju sigi gonɗen hannde koye free box mi yiɗa nande kay caali jakka wonino ɗo addino woni haajuje ha e ndewe mum ɗin ɗon haajuje komtima e holto caali jakka woni caali jakka majjino wono haaju humtima mbeɗa sikki way hono koɓeɗe fuɗɗade caggal fuɗɗade yeeso fo yiya caggal min ko ɗum ɗen jimmami haala mbaɗa anndi kay jarat pelle wiyama ka baaba ka rama suwaade ñaha sukaaɓe kala ko woni e waɗde ko ma ƴeewa sukaaɓe ɓe holko waɗata ko jaran pelle yii caali jakka ko woni e dow mum ko ñaha noon kamɓe ballal woni koɓe kaali ko mbeɗa sikki so tawi jooɗama ɗo e duuɓe wono wiya kay caali jakka bonino ɗo ne yiɗade ɓeydo eyi so tawi mi yañi heen seeɗa tan ɗum opérateur mo gonɗen o koye free box gonɗen free box jooni a yii koɓe gaddi ko ko wonaa ɗo tan ko ɓuro ko fof hankadi no pamisa caɗeele mawɗe ne yeen caɗeele mawɗe ɗe kadi ma ngaro yeeso ndeha noon enen miskineɓe wonɓe lesɗe en mbawata ardude ɗum kono noon goɗɗum ne wawi aroyde heen ko mbaɗeten ɗo jooni ko hay ɗum hakkadi natta so tawi mi ala numéro téléphone ma walla mo jokkodirat no ay caali jakka wonin ɗo majji ala no wayata ndeha noon peeje goɗɗe ɓe ngooni haa weñuɗo leydi so ɗum ko siima tan tawi to hankadi koko jakkono ndeha ɗum ɗon caali jakka wiyeteɗo wiyetake wonino ɗo henne ala wiyeteɗo haa jooni nan ɗo henne abou pullo kante ummimo ɗo tan samba kante goɗɗo ɓen ɗon yo allah waɗ ɗum da ko min ko ɗum ɗo jiimi haa jooni kadi mi seerdani jalan tan haaju mo addi o ɓe koɓe kaali ko wonko addide hannde wonko addaniɓe miijade ngon miijo mbaɗa anndi ngon miijo kadi alaa ko ɓuri ɗum fewde kadi pul enen fulɓe eɗen keewi haala kono baɗal ngal ne leeli leel noon baɗal ngal ne leeli ko ɗum ɗo wuro o kalmi heen kono feere kay ɓurani ɗum moƴƴude kadi ko ɓeede gaddande fof min cikkama wono nde ɗo feere hono mum ala ngari so nde ɗo feere moƴƴi kadi e caari jakka hay so tawi ganduɗa hoorema wonde ne wawi arde kadi moƴƴa kono mbimi kadi caari jakka kadi woto wiye kadi woniɗo ɗo inchallah allah heedi heen Allah heedi hen allah heedi heen jarama pullam mi salminima mi juuɗe téléphone he mi salmini bandiraɓe ɗaccinami hakki pullo min beltimen fe kadi ko ni min jimmi ko ni jinmi caali jakka waya jimmi caali jakka waya ko kala neɗɗo ko jogii e miijo makko yo haal yo yaltin on ɗon fof e wonde yo yaltin miijo makko ɗo ni ɓuuro wonde e musidɓe kono wallon goram ɓe ganndano ɗum ni koy ko hannde kadi nganndinmi ɗum ko ala signal ni kono ngannduɗa hoorema wonɓe ganndano ɗum ni ɗum ɓe woodi kono wonde gonmi ɗo kam won ala free box kono ayi won wiiɓe ne jogii free box holla yarata gueɗe mbaɗno ko noon tan ɓeɗo ko yajje bisimilla fulɓe ma ndentu so allah jaɓi ɗon kadi il faut que kadi ƴeewene feere so allah jaɓi ma fulɓe ndentu inchallah ƴeewonde ɗum feere kadi ko joguinoɗo ngon miijo haa waɗi ɗon caali jakka e rewɓe ɓe gonɗon miijo ɓe ko ɓen tan kadi ƴeewa ɗum feere dibbade waya bisimilla pullama jarama assalamu aleykum mi salmini on mi salmini dental fof salmini bandiraɓe a jarama yo allah yo moƴere pullama jarama aynaɓe ne keɗi en kadi kamɓe fof salminiɓe assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah pullo yo allah yo moƴere jarama merci bisimillah ceerno ismaila mi hokkinma konngol yimɓe ɓo e téléphone aji e seeɗa annene kadi won noddude kadi goɗɗo bisimilla jam hiiri
jam hiiri mato ma wattoy ceerno Ismaila a heeɗima kam réaction ngaji garɗi ɗi fof mi heeɗima eyyi Thiali Diakka won koye hankkadi wonɗe surtout ko haali ko ina waɗi nafoore wonno waɗi nafoore koko tuuba gonɓe débat contradictoire ko andi ƴettu ñande waɗi ɓoggol e ƴettu ɓoggol waɗi ñande fof ala hen ko woɗɗodiri kala hen ko daña dañana ko fulɓe wallahi enen kay hande jiɗɗen tan ko kala ko nodda yo raw eɗen nooto so tawi en nootima yo raw eɗen gaddori sen nootima yo raw eɗen mbaawan ko noddiriɗen ko so tawi en mbaawi haabdude ɗo hannde ko ɓuri yo ko feccere aduna ne heɗo en ko Thiali Diakka rewi ɗon Thiali Diakkane kadi woodiri ko mbele haajuuji mbaaɗi ni ina ndewa e mum haa mbaawa ɓoftude haajuuji gonɗi wallahi eywa heddi noon ko woni Thiali Diakka o ko jogori wonde jaalal pelle ko ko Allah newni hen fof enen ko ɗum jiɗɗen Allah de ina waawi hande feere jaalal pelle ngal faata e Thiali Diakka sen dañi wakkilaare wadde Thiali Diakka ko jiɗɗen ko tan ma en dañ wakkilaare hen wadde ko heddi ko ɗum ɗo ko débat contradictoire woni so neɗɗo noddi yo dañ ko haali neɗɗo noddi yo dañ ko haali so neɗɗo noddi yo dañ ko haali ko haali ko ko haala eyyi heddi noon ko ɓeeje nasaran Thiali Diakka ko feere wanno ɗum feere ndene kadi mbeɗa andi woɗɗodirani e feere jaalal pelle sabu jaalal pelle gila jibina so tawino dañino woni tawanno ko ɓurino woni ɗo mbeɗa andine kadi Thiali men Diakka ñaagoɗen Allah Allah juuɗa balɗe amini haa jibina tanna ha daña ko ɓuri ɗum amini eyyi so wonino kadi eɗen tinno tawannoone kadi ɓurino ɗon kono noon jettina Allah wuurdude na haa mbattuɗen jogaade miijoji suusde haaldude ko miijiɗen yiɗɓe haalde ko eyyi nde wonno eɓe cuusi caggal kono so tawi en mbatti haaldude tan ma wonno wayi ma wonno wayi ma wonno wayi ma wonno wayi mbeɗa yaɓori ma wonno wayi noon ceerno Sara hannde heddo e ɓoggol banndiraaɓe sehlaaɓe gonɗen tan koye ɓosde par ce que so tawi en mbi gonɗen koye ɓosde ko so tawi en batti haaldude no ceerno Ismaila Sarr wi ni goto fof watti addude miijo mum taw hulata somi haali ngoɗo miijo ɓaari ko kaari adde miijo ngo mawo jogonomi walla goɗɗum ɗum ɗon so tawi yimɓe batti famde ɗum ɗon ala sago yimɓe jewtira noon tan joni yimɓe meeɗa kala nde jewtidi kawra nde wonno addanta yimɓe wasde hawrude tan ko moni fof nangto e konngol mum no mbinɗen nane ni won kalɗo henne wi pullo dogata ruttotako caggal kono noon so tawi neɗɗo a andi ko pewtuɗa ko gandanɗa hoorema moƴƴani ala sago jomum rutto caggal walla ko kalɗa ko so tawi goɗɗo haali feere mum mbasa yirude feere nde oɗo de mataw haaldirima ɗum ko yaware walla goɗɗum ala ko beele tan peejene jiite beele fulɓe ene ndenta mbiɗen Thiali Diakka waɗi ɗo ko yo fulɓe ndentu ko yo fulɓe pamdur ko yo fulɓe kaaldu ko yo fulɓe jeddudirde nde noon wona mboɗo haala ma welanimi mboɗo riwta ko kalɗa ala non ko yen pelɓodir miijoji woni débat taw ko pelɓodiral miijoji goto foof adda miijo mum so yiiɗi en mbaalen yewtude tawa goto foof en addi miijo mum ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande de mbiɗen gonɗen koye yewtere men les Thiali men Diakka bisimilla ma pullam bisimilla jam hiiri Pullo Kanté a hiire jaam
Seydi Kane musidɗo maɗa Ibrahima Kane kasati leñol. Bisimilla ma Seydi Kane. En calmini dendagal hettiyankoɓe ɓe. Kamɓe fof ɓe ketti machallah. Kadi min jaariɓe. Machallah. Ɓe meeɗi nande gawlo goto no wiye Samba Hagga Seck. Omo haalda e goɗɗo wiye Soyibou. O wiimo Soyibou. ñande fof mbiɗa aranno ɗo e galle ma he. hande noon ko an wi yoɓe ar so ɓe ari eɗen mbaɗa banda. ɗum noon min garanno ñande fof e caali men jakka. hande noon min ngari ko jumbude goto yontaɓe leñol ngol Ismaïla Sall. Bisimilla. toɓɓere nde o addine ko toɓɓere nde o andi. ewa toɓɓere nde o waawi toɓɓere nde o golli. omo waawno ƴettude konngol tan o haalana yimɓe moƴƴaaji o lelna peeje. kono noon o golloriima hakkille ɓere gooto adda heen ballal mum. min kam ko geɗe ɗiɗi tan jogiimi. o kam pulaar wii ko soraaɗo seerata e laawde ɗe mbiya laawtaade. yo yawre juɗo ma tan leeɗa. leñol fulɓe hannde ko goonga ene yiɗi ko ɓuri ko jogii ko. kono woto ngoyen ngol no konngol maayngol ni alaa konngol gurngol. finde gurgol leñol fulɓe hannde Arana ne jooɗii Abra. Ismaïla Sarr nana Saint-Louis. min mbirlajiri amin e Falle Bari. e wonɓe heɗotooɓe. woni e min ɓe meeɗaani yiidirde. sinno leñol fulɓe jokkondiraaɗo nafodiraaɗo yiɗondiraaɗo ngal ɗo gollal woɗata. elle ene woodi. darnde ene woodi. nde ene woodi. jangde ene woodi. ɓente ene woodi. fulɓe ene mbaɗa ko mbaawi. so tawii fulɓe ƴettii mi roka yeruuji tan ɗiɗi mboɗi heewi haalde mi haalta. so fulɓe ƴettii Mamma Samba Diop Murtuɗo. ngaddii ɗum haa e nder leydi Farayse. jogiima safaara mum fedde wootere tan e pelle fulɓe wiyeteende fedde fulɓe Italie. mballitiimo 18 ujunere euro. 18 000 euro e ko fawi. mi haalaani Farayse jogii ñaamde jogii yerde jogii koltu. jogii nerdal galle jogii kasdi galle jogii safaara. fodde duuɓi e duuɓi haa joomum waawani hoore mum. ɗo woni ko fulɓe mbaɗi ɗum ɗon yejjitaake. so fulɓe ndenndinii jawɗeele mumen daraniima safaara Samba Hammad Gadio. haa Samba Hammad Allah waɗii hawri e lajal. ndenndinii jawɗeele mumen neldii galle mum. woodi heen ko ittiraa gila Ndakaaru nawtiraa wuro mumen haa wirnaa. woodi heen ko naftoraa e ndeer geneje mum. ko heddii rokkaa rewɓe mum ɗum yo njooɗoo. goɗɗum ko heddinoo yoɓraa ñamaade mum. fulɓe so mbaɗanii pullo ngendiyanke walla naalanke leñol ngol walla darnii leñol ngol ɗeeɗoo geɗe. ngol leñol wiyetaake daraaki. heddii noon eɗen jiɗi ko ɓuri ɗum. mi arta tan e wiide holi feere. ko goonga kaalon gooto wiya mamman o wii yewtere fulɓe so juutii. tawata ko addu araani heen. so addu arii tan hankkadi gooto fof to caggal. ɗum noon ko mbaadi haala. kono wallahi fulɓe ne ngadda. heddii noon eɗen ƴeewi taw eɗen yiɗi ko ɓuri ɗum. mi rokka feere. sinno ko sago feere nde raɓɓiɗe tan. mi wiya jaalal bello ko yiɗi ko holno foti. ɓe mbiya ko nanngam tan mi wiya waɗi fof. mi dañi teddungal Ousmane mbi Affan ko dañinoo e nelaaɗo ɗo. ɓe mbaaldi wolde. yimɓe ndarii ngoƴaade gooto fof ne wiya holko jogormi fiiɗo haa wolde nde daroo janngo. o wi Mouhamadou aan kam ko yimɓe ndawanta ko fof so renndinaama holko waɗata ɗum e ngalu. nelaaɗo haa
wiimi defiimo fof goɗɗo kala ko joginoo yo wan jooɓaani nelaaɗo yiccitee makko wiimo a yaafaama makko wiima gila jiɗinoɗaa hannde hannde haa maayami defimaama sinno ko sago mi waɗa nden ñalaade oɗon makko ndi kono neɗɗo wutti joginoo heƴƴeere mi atta e feeram feeram ko jaalal pelle jaaraama ko fedde dariinde jogiinde jiyanɗe ko foti waɗeede nafta leñol ngol fedde tabital pulaagu ine wuudi ine jogii galle to Agname Goto hectaruuji 4 ko galle mo fulɓe ndenni tabital pulaagu e ndeer Mali ne jogii galle mo fulɓe ndenni jiɗɗo waɗeede haalirde ngenndi e ko jiiɗaa ɗum e ko jiiɗaa ɗum fedde jaayre pulaare ene wuudi daranii ko walla badde ɗanɗo haalirde ngenndi e ayaawo ngenndi feeram ko yo jaalal pelle jokkondir e ɗeeɗoo pelle jiɗɗe waɗde hono kogal yiɗi waɗde ko ɓe ndenta ɓe ƴeewa so tawii ko goonga e men enen fof ko leñol ngol mbaɗanten pewjiden ene waawi boo tawa wonko heɓetal pulaagu jogii ene waawnoo waɗde tataɓal galle jaalal ne jogii ko waɗa tataɓal galle jaaren jogii waɗa tataɓal galle ɓen tataɓe tati ndentinee timma galle mbaɗen galle jaalal pelle walla mbaɗen galle teddal pulaagu walla mbaɗen galle jaayre o ɗon galle kam yalta fulɓe nayo koye giɗi mum kadi ngumonoo goɗɗum so gooto fof wonii baŋnge mumen wiya yo walle tan ɗo yeedi ɗo tawa o ƴeewaani goɗɗo daranii honko daranii ko laawol ngol juutat mi jaariiɓe noon ngam ndeeɗo toɓɓere moƴƴere eɓe ngudditi min feera men ko ndaani to baŋnge tabital pulaagu ko heen njiyaami haa holfinaa galle tabital pulaagu o biyeteeɗo Samba Touré mi wiyata ɗum ko galle fulɓe walla miise ɗum wara waɗee to Agname Goɗɗo hectaruuji 4 so tawii ko baŋnge tabital pulaagu maliŋal ardii hannde tabital pulaagu windata ko biyetee Alpha Amadou Diallo so jokkondiri e Abbas Diallo miro ma hokku on jokkorde on nganndon no ngaal jokkortee so tawii ko jaayre pulaar ardii ɗum ko kasade leñol kaaldowo e mooɗon o eɗen mbaawi jokkondirde ngannden holno waɗirtee min feeram heen ndaani wayi jaafoɗɗon noon sinno ko sago taw ko nde heɗata ɓuranno kono ko ɗo henne taw baawde ɗe kaaɗi jaafaɗa adama tajje iyo ko guddi tan hen goɗo tongi ɗo seeɗa iyo pour leñol ngol waɗaani hay batte iyo ɗum ɗon wona pour leñol ngol waɗaani neɗɗo ko pour o yawa golle so tawi o watti yiitaade golle makko tan jooni o loha hassino ko diini so tawi tan a wii hankadi no hoore ma ka juuɗo tan hankadi ha yiitiima hoore ma sa renta ka a lohat ɗon on ɗon baŋnge ko on ɗon baŋnge fulɓe kay eno ngolla non ko sa yawi ko nden ɓurata abbaade ɗum ko on ɗon baŋnge e baŋnge tabital baŋnge kadi ko mbiɗa yo pelde fof ndendu ko ayi ɗo jooni wayi kono kadi elle ko fulɓe no mbiɗen ni fulɓe ndendani par ce que so tawi ceerno Kane tuppelɗe le kalɗa ɗo ɗe fof tuggude gila nde ɗum ɗo fuɗɗi gila nde pulaar fuɗɗi fedde fof ene yaara baŋnge mum haa ɗo gonɗen haa ɗo hannde ɗo toujours go fedde fof yiiloto ko yo moɗ wonde nde aɗa anndi ɗo kadi haa hannde gonɗen koye dugde wonde fulɓe kawrani ɗum ɗo holli mbaadi haa hannde taw fulɓe ene ŋakkira yo yimɓe kaal goonga e ɗo tan jinnomi ɗuminde tan tongude seeɗa bo ko ɗum ɗo jiɗɗen nde ɗo feere nde kalɗa nde ko nde ɗo e feere fulɓe fof jiɗi wona eyi pour kante min mi yaadani e fulɓe kawrani eyi kala mo ene wiya fulɓe kawrani yo taw omo dariɗo hawrateɗo omo nodda no foti hawrire ni a wawa neɗɗo wawa wiide fulɓe kawrani tawa pelle fulɓe ɗe hen wontere jomum wona e ɗo kadi ko gonga ko wonani e fedde so wi fulɓe ndentani jooɗi ko galle mum ne haalda suka mum farede ne haalda suka mum juddu e jolse ene wiye ɗemgal ngal waɗama sen kebbini bojji e ko mbasɗen ko ɗum ko yawde bolle dariɓe ɓe feere boni baaba maayi ɗum ko aada wulɓe ne tawa e kono noon ceerno Kane feere ma nde joni feere boni galle boni ɗum ko
ndeke noon eɗen mbaawi yawde ko a hokkiɗo yimɓe diine l'islam l'islam nde haali nde wii ko ayi ɓeen gumɗinɓe Allah gulluɓe golle moƴƴe ɓe mami naannuɓe aljannaaji tuuɗiɗi ɗiɗɗi diƴƴe caalli ngannduɗaa ilata less mumen ɓeen yettuɓe Allah mbaɗi golle bonɗe ɓe mami naannuɓe jeengol ɓurngol luppude e ɓurngol ɓulde e jiila oɗo fof oɗo kama gedal mum ngannden dariiɓe ɓe ngannden pelle dariiɗe ɗe ɗiɗi ɓe ay jomo ngaluuji en ɓe nodden ɓe ɓe jogoraani arde ɓe mbaɗana en ko jiɗɗen ko nganndi so ɗum ɗum ko an seeɗa ma wona hay reweedu boli aɗo ko an ñaawa ɗum goɗɗo ñaawataama no goɗɗo ñaawrantama seeɗa ma woni ko noon woni no a waawa ñaawrande goɗɗo fewni mum ndi eɗen seeɗa rennduɓe wiiɓe ko ngoye men ɓe ngumminen naamna jokkondir pelle men sen donki ɗiɗo waawɓe rendude ɓe njalta haa laaɓa mbiya minen fulɓe min jiɗino rendude kono kasante leñol jaɓaade renndete mbaasen ñingde leñol ngol e kuuɓal mbiyen mboraama ɗan leñol ngol ni way ni way ni way so dariiɓe ɓe dara mumen nattiijaar jaafo ɗon no konngol jarde dara mumen nattiijo gaade holno mbaɗuɗaa yiitini e tongol tan ko mbele yewtere nde e won fof ɓe to addude heen jiɗi mum kadi min kaalo waye almo kalden mi o Ismaïla Sarr o e birla jiro e woɗo waaɓe noon eɓe ngarondiri ko heddiɓe ɓe kaalde ko heddiɓe ɓe kaalde ɗum noon min e pelle ɗe ngurmi ɗe walla min hooram kala nodduɗo e nder ko ndennduɗen ko min jooɗodi ko poti mi waɗde heen ko momi waɗa heen ko poti mi haalde heen ko momi haala heen kala tawaaɗo ɗo fulɓe ndindi so tawi omo anndimi omo anndani yo winndu innam o waɗa heen ko poti mi waɗde ko haali omo anndimi omo anndani woni fof yo wiini ƴetten innde men binduɗe deftere wodra fawre heen wondore ƴetten seeɗa mo jogiɗen daraniiɓe leñol ɓe daranaade leñol mba bindiɓe ɓuraɗe e ñiɓoje eyi gaccen hakke haala kaaɗe ɗi ñaadde kono noon ɓernde ala ceerno Kane gonɗen koye yaade ni ko ni jiɗɗen gonɗen koye yaade ni kono mbiɗa ni enen kay eɗen gandodiri heddi koɓe kalanten ɓe ƴeewa famde ko kaaleten ko kono enen kay eɗen ko kaaleten ko fof eɗen gandodiri hen eɗen paami kadi ko kaaleten ko kadi so tawi tan en batti wadde hono ɗiɗo débaji hay woɓɓe heddiɓe ma mbattu naatde goto fof haala miijo mum nde wonno ko ɗum ɗon nawata leñol yeeso il faut yimɓeɓe mbasa hulodirde ɗum ɗo ene walla kadi min ɗum ɗo mboɗo welti hen kadi mboɗo yiiɗi kadi caali jakka waye ni ɗum pelɓodiral miijoji nafata ɗum pelɓodiral miijoji nafata eyi koɓe mbiyata débat ko e pulaare mbiyete ɗum pelɓodiral miijoji ko ɗum nafata anna jarama ko mayrade fof ko jawngal defi machallah mi wasa tan mi juurnima ɗo tan mi hokkita ɓe konngol jarama jarama jomin hakkillaji en ɓen ɓeydo jumbude hen nafta en a jarama seydi Kane kante Allah jarama a jarama ceerno men ceerno Karante leñol ne addi feere mum o wi yo pelle ɗe fof ndentu ɓaari fedde hen fof ene jogii miijoji ɗi fof kadi ɗefi nandude kamɓe fof yoɓe joddo ɓe kaalda so ɓe kaaldi e on saaha ɗo foti waɗede fof waɗe taw ko kamɓe fof mbaɗi ɓaari ko fulɓe fof naftorto ɗum noon kadi ko feere wande fayida min hande yewtere nde mi sikku kala jewte mbawnoɗo waɗede mi sikku nde yewtere hande ɓuuri wadde fayida ɓuuri wadde jencude nde wonno goto fof haali miijo mum no yiɗiri tawa kadi ene wonde e deyre bisimilla ceerno Sarr wasata hankadi ne ƴeewen tongude gam yewtere nde nde juuti seeɗa so tawi aɗa jogii tonngol ƴeewa tongude hade goɗɗo nadde ɗum noon bisimilla ceerno Sarr eyi mbeɗe jogii ɗin konngudi mbeddotomi hen tan mbiɗen tan ko yewtere nde heewi lawol
hade men bilde de mbiyen ko hono ɗiɗo miijoji ɗaminiɗen hen nde wonno so tawi yimɓe ngoni renduɓe yonta ɓe ngoni renduɓe ngoƴa so tawi ko wayni joli gooto fof ina foti weddade hen miijo mum kono min de sinno ko sagam ƴeewte baaɗe ni ɗeɗe jokkete mbele ko ina ɓeydo wuurdude ko jiɗɗen wadde ko ma won hannde jiɗɗo naatde tawa heɓaani naatde ina waawi taw won joginooɗo feere nde heɓaani hollide en ɗum ɗum noon so ndeeɗo so oɗo ngoƴa so ngoƴa mbaaɗon hono oɗo ni ɓennduɓe mbaaji hankadi kam alay sago hakkude men udditoo eyi hakkude men so udditima ko nden mbawaten haaldude ko nafa nden mbawaten gollodirde ko nafa ko goonga pelle so tawi keewi miijo woni woto ina waawi yahata no yiɗira yo yaadi kono kadi en namdon holko addani pelle ɗe heewde holko addaniri heewde so tawi no wootere no fof jogii ko miijo heddinde jogii nde ina wayno ko fedde woode tan fuɗɗono ko nden kala ko ƴetti ko nden waɗete nde wonno miijo ngo ko wooto eyyi kono noon addanta pelle ɗe heewde ko hono ni ɗum ɗo waɗete miijo ƴette heen miijo ngo jooɗo duuɓi noogas ronka yulde ɗiɗo walla gooto jogiiɓe pelli tan nde ɓawri yahaani yo njetto kañum mbaɗa fedde men beele ina yula kañumen ɓenne paggo miijoji jooɗo duuɓi noogas walla capantati yahaani eyyi ɗum noon firti tan ko hay so eɗen jaha eɗen taaɗi wona en gollaki wondi ko en ceettima en daɗama addani en yiɗde hankadi hettade koko joguinɗen ko nana hette ko ndinduɗen ko nana hette tawi ala ko mbawɗen hen heftira ko jawdi hefti ɗum kadi ko yimɓe hono men hefti ɗum ko peeje hefti ɗum kadi ko peeje ɗe mbawɗen wadde ɗe poɗɗen fewjude ɗe mbawɗen fewjude ɗum noon ko ɗum addanta pelle ɗe heewde so wonani ɗum ɓedde fof waɗande kañum jokkono tan ko wanno ɗum wodde ko liggey mum so won fedde wonde armine jogii miijo ko jiiɗa e miijo fedde wuurde nde waɗi nde kañum ne jokko e miijo mum wona e gollade kono hay hen wonde tardinta heddinde nde eyyi sen jii hannde ɗo pelle yaruɓe diine ɓen kañumen tuppiti tan ko diine paɗani hay gonɗo en jiiɗo pelle yaruɓe hannde wadde yimɓe yo ɓooro cippira ene jooɓe e yimɓe ne naata en jii ɓen paɗani hay goto ko yaaɓe tan sen jii fedde waɗoɓe boxe walla football ɓen paɗani hay goto ko yaaɓe tan eyyi ɗum noon enen ɓawde kala ko mbaɗɗen ko ɗon tawtodirta ko mbaɗɗa fof a jooɗoto ha tampa goɗɗo kadi waɗa jooɗo ha tampa goɗɗo kadi sa wot firti tan ko en jahani eyyi firti ko en jahani yonti noon eɗen jaaha e façon fof no jarɗen yonti eɗen jaaha jehen eyyi ko min ko ɗum ɗo woni ko bindanmi haala ka e mbeɗe ñaaguino kadi innoɗen ƴewte baaɗe ni mbasa tañdirde e yewtere he saabu leccaji ƴakka eɗen ɗamini tan ma wonan en damal ngal ngannduɗa so tawi en naani hen ma en ɓooye dartude ɗum ɗum noon enen ñaago yo Allah juutno balɗe moƴƴina battane amin ya Allah hokka en haqqillaji yonta o amin ittana en haqqillaji ko mbiyeten ɗingo babago ittana en haqqillaji ko mbiyeten ni wattuɗen liggide ittana en haqqillaji wonde ɗo kalduɗen fof sen ummi ko ɗon goppaten beele sen ceette e caali jaka ina firtana en gurdam men e jalloɗon jaafoɗon ko ɗum ɗo wonno ko jinmi bildude yewtere nde ko jarama Seydi Sarr mi sikku yewtede jewte baɗe ɓamɗe waɗede ɗe fof hono ndeɗo to banggam ko yewtere wande fayida nde wonno yewtere e heewi ɗo garɗen e batuji men kala kalɗo foɓɓane kalɗo fof so gayni foɓɓane
neɗɗo kalɗo fof so gayni foɓɓe ne tawa kadi haalullaji ɗi gona gooto ala ɗum ɗon yirtata feere feere kadi yirtata ɗum ko hono no hannde ni gooto fof adda feere mum adda ko woni e hakkille mum taw ko ɗum miiji ceerno ko ɗum ɗo nawata leñol yeeso kadi mboɗo yakori tan so Allah jaɓi woto kule e caali jakka kadi woto kulen e caali jakka kaalen eɗen nganndi jakkaji men wiyiraka caali jakka tan caali jakka eɗen nganndi ala ko haaletake e jakka kono ruttoto tan ko wonta jam hande ɗo moni kala yo addu miijo mum kala jogiiɗo miijo mum yo addu kala jogiiɗo kena haala yo addu ko fulɓe ndendi ɗo ko fulɓe kaaldata kadi hankadin en jettima ɗo eɗen kaalda moni kala tawa en andi ko goɗɗo haali ko famano ɗum hasinno ni ɓe certi miijoji tawa goto fof haali tan ko miijo mum so jomumen certi ɗum ɗon ene jeeya ko ɓurni weltanademi hande e nder caali jakka ɗum noon eɗen mbiya ceerno men ceerno Ismaila Sarr Allah jarama a jarama onon noddiyankoɓe kadi min calmini on min juurima on kadi amin mbiya on yon ɗaccu hakke onon nodduɓe ɓe kala hen goɗɗo kalɗo ko ñawi goɗɗo on enen fof en jaafodiri minne kadi kaldo e mono so tawi mi werlima hen konngudi ɗi gandanɗa hoorema tawi kadi ɗine mbawa tusde neɗɗo ɗum ne kadi minne kadi ɓuuri ñaago on yaafuya nde wonno enen fof rendinen ɗo tan ko haaldude nandira kadi famodira ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe yo Allah hokku en walde e jaam yo Allah hokku en hawrude aset paɗo e ɓoɗo famno on noon kadi caali jakka dañi hitande koye nduɗo lewru mois de juin rawane premier mum samedi puɗɗinoɗen caali jakka joni noon kam paamon ma en mbaɗo yewtere muɗum tawa ko anniversaire no mi hasindu karante leñol kam ene wawi saggiddemi ɗo henna walla ceerno Ismaïl so aɗa wawi saggiddemi ɗo anniversaire no wiyete Pulaar eyyi on saaha yimɓe ƴewto holno caali jakka fuɗɗorino kadi wasata ni wonni hen jewtimɓe gartirɗum ha ɗo caali jakkaare ɗo ƴeewen ellaji caali jakka ƴeewen kadi so caali jakka ɓusi wasata kadi ko jiiɗon hen gueɗe goɗɗe tawa ko wiyete surprise walla taw bettere ɗum kam mboɗo wawi wiide noon ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ismaïla Sarr ɗum noon mataw hankadine yewtere men haaɗi ɗo henna aɗa wawi waynade bandiraɓe ɓe e konngol eyyi ɗum noon mbeɗe wayno bandiraɓe ɓe mbeɗe ñaagoɓe yaafuya mbeɗe yetta nodduɓe ɓe e heeɗiɓe ɓe e yinnoɓe noddude dañani ɓe mbeɗe ñaaganoɓe Allah cellal so tawi woni hin yinnoɓe noddude hannde ɓalli kattanani yo Allah rokkuɓe aafiya mbeɗe wagginaɓe tan yoɓe tinno ɓe ganda golle ɗe ko golle men enen fof eywa seeɗa ala ko barke woodi ko dañƴen ho nanggen hen dendagal no juuɗe men potiri ñaagoɗen Allah ha Allah rokka en ko jiɗɗen ko taw wonde koye kisal e teddugal amin ya Allah annene ceerno Aboubacry imen donoma juuɗe balɗe e moƴƴuno battane amin amin imin ñaagoma yaafoy yo Allah ɓooyneɗo jeese amen ɗo amin ya Allah yo Allah waddanen e on waktu Allah hokku en ɓooyde fillodirde e koye men amin ya Allah amin eyyi ɗum noon yo Allah rokku en finde a jarama Seydi Sarr so tawi en pinire seese amin ya Allah amin amin